bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe saliɓe yaware huɗotoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓendota ko funti mo kala salminama salminago nede salminago teddugal Allah joomam yo ñalawma artu bandum yo poolgu woot ɓiɓɓe fulɓe saliɓe yaware ɓe jaɓandi leñol mumen waɗe galle laɗo gaɗo kala ƴaaɓo naata ɓiɓɓe fulɓe saliɓe yaware ɓe jaɓandi leñol mumen waɗe galle guel waɗe yaɓɓe naaɗo ɓiɓɓe fulɓe saliɓe yaware saliɓe leñol mumen waɗe ɓakke dalla gaɗo kala nokka ɓiɓɓe fulɓe saliɓe yaware saliɓe leñol waɗe lacciri kortungu yangue jayaji gaɗo kala diwda e ebre hettiyankoɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe so nangue fuɗi guiti jiidi jomgol woppe e yimannoɓe noon mbiyano tinno lamɗo guine guinal manggal ngal tinno hollu min juude ngalanka koppi mayel weejede juude hoto diwde koppi so diwti addata ko weejede walla dandu en fabalelɗo pende malal mbayi mo sinthi bamamɓe jogui hoddu ndu Faba Alsan Sidi Booli Mbayi mo sinthi bamamɓe jogui hoddu ndu ñande allen nde ceertuɗen ɗo galle Atman Siɗo Abou Sy ñalawma maw gorko kalajo tafgol pelle jogoɗe momtande leñol ngol gonɗi so Allah lamɗo jaaɓi mangaw e mabɓe oɗo ñalawma ko jetto faade e sosɓe Piindi TV jogui miijo duñi juuɗe jiifaji mumen jaltini mbinde he golloɗe haɗo Allah hanni mbaɗi hen peeje mumen e jawɗele mumen e himma mumen ɓe jettama ɓe jarnama mbawde leñol hawno Moussa Dia kala ɗo wonno o saffi ndi leydi ha sarte basal hande sa wi hawno Moussa wiyete ko Burkina Faso e lewo toon o jeeya gonga kala lamɗo garɗo ɓeydo yiddemo ɓesgu Burkinaɓe ɓeydo hoonje e nder makko saabu golle makko e teddude makko e foddeji makko ko panafricain mawɗo jiɗɗo ɓamta e Afrique ɗo diɗo noon elle wende bosaɓe nde ɓe yejitede seeɗa mowno ɗum belɗam endu nene gueddaɗo sow bamen Moussa Dia yalla yimamo yafoma hanamo aljanna en jetti dendagal golletoɓe Piindi TV suka e mawɗo debbo e gorko guila e filmoɓe ha e haaloɓe ha e windoɓe kono bandiraɓe jettoɓe ɓurɗo mawnude o fayi koye moon onon ɓe kuccodirmi onon rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe onon ɓe mbinomi nane jaɓani leñol men waɗe lacciri kurtugo gaɗo fo sa saliɓe leñol waɗe yangue jeeyaji gaɗo kala diwda e ebre miijoji moon pellital moon cuusal moon ɗo wiyete wulangu jamma ɗaldetake e goto jibino basala fabalelɗo pende malal mboɗo heewi wiide so sagata tillima dande woyi holno banu debbo jogoye wadde mi hokkuma konngol calmina bandiraɓe bandiraɓe allahumma salli ala rasul sallallahu alaihi wasallam caggal no julɗen rasul sallallahu alaihi wasallam yon ñalle barke makko mbaɗen kadi barke makko Abou Diop mbiɗa welti hande yo Allah weltinen saabu addumi weltade koto garmi ɗo jarama mi ari to jeeyami mi ari kadi to jiɗami gonga mi ari kadi to koolami gonga ko adi foof mbiɗa yetti Allah mbiɗa yettinenam
penna mala Hassan Siri Ousmane Dungal Karar par ndelan taché wi jogi marantim nenam min witamo goto jono goto gittuɗo mbeɗa yetti Allah mbeɗa yetti banda men mbeɗa yetti mbeɗa eltidi ngalla sehila bam to jooɗimi ɗo mbeɗa siftorɗo funeram sehilam ɓi nenam hono Demba Selli Bocar Jubbol Allah waɗimo koto dowlaji France kono noon ɓerde makko en ɗo saabu yidde mawɗon hakkude amen no feewi Abou Diop ɓurtide aduna fof ko yidde bandum walla yidde fasu mum kono mbeɗa humpite kanko yidde en hakkude amen no feewi Abou Diop mbiɗa hokkuma konngol ha yeeso ko lawol a faaba jaama so neɗɗo yettama mbay jaama sinthi bamam ittama gueɗal ngawlago en calmini banaji en calmini tekogel naaɓe gonga en calmini wendu noodi en calmini bandaɓe bagase andiyari gonga Cheikh Falil en calmini bandaɓe men Seeno Paalel naaɓe guila jeeri ha waalo ɓe calminama mujuba nde ɗo yewtata ko jomaji dabɓe ko janade onon heeɗiyankoɓe ɓe gandiji moon kisi kongi moƴƴina jalta hen somin kaali ko fewani Allah onca ɗon ha fewa e haqqillaji mawɗon nafto ɗon somin kaali ko nafata Allah onca haqqillaji moon ɗi ɗum watta nafde on somin kaali ko wona noon ɓerɗe moon mettata Allah onca on ha ɓerɗe moon ɗo beela hay so wona gonga mbawon yawde amen ndenno gondigal ko muñodiral yaadoɓe ma paddodiral mboɗo heewi wiide yimɓe pamɗata fuuyat leñol famɗata fuuyat rendo famɗata fuuyat so tawi yimɓe paamodiri no mbawi fodde foof waɗa koɓe nafta gonga amin jetto joguiɗo ɗo fuɗɗima ɗo haadi guila jagguɗon en haaju no goppani taw ko yersan faya waɗoɓe jawɗele mumen ɓe jiiɗa yo inde mumen kaale waɗoɓe matériel ɓe jiiɗa yo haale dariɓe dande jamma ñalama duuse ngoɗo ayaw e nde ɗo haalirde Allah jarama on jarama e gaddagol Amadou Moussa an gardiɗo programme Piindi Média radio ngo e télé o programme o addi min jettina on jewte cuɓaɗe mbaɗoje e nder yontere nde gam etade ittande on kumpa ɗo dole amen tolni e kala sifaji e tuyoji ɗi jogoton ɗon e jeyanenkoɓe wodɓe so wona taw gandal amen hokkani himɓe on hokki ɗum moni kala ko harbiyanke ko katante no ñalawmaji e ñalawmaji e winde bowuje ñalawmaji jool sa Samba Faba Demba Faba tunde mbaɗo cangel ɗelli joguiri jeeri junnade e marañade laambine ñalawmaji e julol ñalawmaji e lobugon ñalawmaji e cankon ñalawmaji se diye ñalawma mo amaji mo tigge se Pendo Ali Abdoulaye ɗo kundel Sam Jonko penke e Ngurali taniraɓe sonko boɓe gata bon sonko laami kunde o def laami Matam taniraɓe Samba Diom Aliou Gaysi dawa salam e jam kol teŋella tan lele fuybo tikka tuba no yalla yummoɓe bamum amin holmo wawi haaldude ɗin ñalawmaji ɗi kaldutako sinno ayawoji no gonno nden so fama hande jeeya ko yooɗi wallahi ɓen sagataɓe ala tilliɗo dande gam wayde so sagata tillima wulli woyi holno bannum debbo jogoy wadde wonko dooki en noon wonɗo paaɗal ñande alede nde batu mangu galle Abou Singu ko haala hen ko e pelle mbaɗe noon harbiyankoje ko dariɗe koye wolde paaɗen eyi koye wolde faya so wolde fayama noon mawɓe fulɓe fiɓannoɓe ɓe mbaɗata ko fibde leɗɗe ɗe bedde e leeɗe paalɗe ɗi piye mbaɗa lumbade ha weeta ramli o fawe taƴoɓe ɓuurano ɓe gona taƴi adaduji ɗi gona taƴede darɗe no gujje jamma no ñaague
woɓe ɓe pellatno e woɓe ɓe lowtanno mi sirtoyi nokku ɓen to ɓen Fatimata Sin jelli ɓe mbañ tata bayden ɓe ko cubalel law Abdallah naɓe kañen taƴatno adadoji ɗi sabɓe juude naɓe gonno kawaleji ɗi bandiraɓe heeɗiyankoɓe on jaama on calminama salminago ndede salmango teddugal amin jetta on directeur programme o addi yewtere nde ganduɗa wiyetede oolel noon ko guila subaka dawata e moon law addana kabuji gulɗi jaw taw kadi ko en direct oɗon jeeɓa Amadou Moussa an goko mo Hammadou Hunare e julol so tawi a ɓattini kanko e wondiɓe makko kamɓe ɗo wata yewtere nde ko ɓuuri hewde ko cohla toon e yonta hande o ma on tawɗuɓe nder nder yewtere belaɗo foof ne wawi wadde hen commentaire muɗum en direct ina wawi windude hen bindol mum en direct yeeɓa ha gayna heɓa hen humpito e gandal woni oolel alkamisa kala nde yaltata en direct wonde debbo bonani wonde goko bonani goko debbo Dia Jammule Halimata Dia kañum ɗon toon yewte moon wiyetede paamen pamminen kala hen inde haalande ko waɗande protégé ina reena ha feewi inde hen fof ina jogui ko woni nder mum ko wawi haalata ina wawi naftude paamen pamminen ko aset kala ñande samedi son gottima ha on kaari tufama yama simmama durtama ƴakkama gantama wode galas beddama e siwo bila nana o ene yeeya yimɓe dirtina leecce ɗe jaadona yewtere moon wiyetede paamen pamminen ñande talata ko goko law Samba Lawa maire goko wocci e walalde wiyete Abou Gaye édition spéciale yewta sakkitide jibinede eyyi kono nde fuɗɗima wawde yaade heeɗiyankoɓe yeewiyankoɓe keewi nde ɗo yewtere ko enen Abou Gaye mbaddata ɗum e kala talata ko nde yaltore so tawi Allah lamɗo jaaɓi to banggue politique géopolitique e gueɗe dilloje ko nande ɗum e ko abbite ɗum ɗeɗo jewɗe ɗiɗi kalen paamen pamminen o e nde ɗo yewtere ma gaddano yante ko oolel jogui ko a faaba yewtere wiyetede robinet jayandeji ko ɓoyde ɗo ina ɗo ɗum Amadou Moussa ane wondiɓe muɗum subaka kala altine ha aljuma asa ɗo ɓe gaccana ɗum paamen pamminen so tawi nde ari subaka o kaye robinet jayandeji tituji ɗi kalama tonggama fanniyankoɓe jeyananko woodi ko joopi ko ganduɗa so haqqille miijotako ko feɗɗittako so yurnitako honotako soɓe ɗeɓi miijade so oolel ari faccere ɗum ha laaɓa hemɓe paama holko doɓano e jayandeji kono yewtere so pulto banggue coftal ɓalli ndere caggal leydi gandu coftal ɓalli bawɗo coftal ɓalli Djiby Dieng mo Allah hokki karallagal to banggue film to banggue radio to banggue télé e banggueji fof ko banggue yo banggue Allah waɗi yo Allah hokkumo hen juddude balɗe amin kanko addan toon yeyata mon coftal ɓalli nder caggal leydi ɓoyi wawde fettede ko arsede e alet altine o taw andama hol piiɗo e piyaɗo hol jaaɗo hol jooɗiɗo o addana on ɗum kanko Djiby Dieng ɗo e nder Piindi TV Piindi Média bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ngal ɗo daawal jewte min gaddanno on yontere fof min gadda on jewte goɗɗe jogorde arde so tawi Allahu lamɗo jaaɓi e nder ɗeɗo jewte ewnaɓe duusodirteɓe e jewte ɗe ko pelle fulɓe pelle darniɓe ndema awo e gaynaka e société ji
ewnago fanama e Abdourahmane Ka docteur Abdourahmane Ka Gadiel mo Amadou Digal wiyata ko docteur cafaw haqqillaji o adi ko société biyeteɗo suudu men SAS hol kuufo fedde nde bawɗo golle coordonnateur biyeteɗo mo Massara nde ɗo fedde noon ko Babon Pelle docteur Abdourahmane Ka Gadiel no inde nde foti ni to banggue mawnude e towde no ñaam golli e poti ni doole ɗe potano dande fotano kono fittani mum selli docteur Abdourahmane Ka kala mo wadda e yonta makko ko puntaɗo ha ɓendu mum deeƴa wonko Allah hokkimo o weeɗamo junngo e ɗeɗo jewte galle aynaɓe e gardogol Ismaïla Sow mo haqqille deeƴo balduɗo gaynaka koɗo Thiés ɗo woni dande Ismaïla Sow ina mantini ina anda no laaɓi fedde witende Dufel e gardogol mawɗo Dieynaba Sidibé Ismaïla Sow woni ko Thiés Dieynaba Sidibé koɗo Tambacounda ɗo ko debbo darniɗo pulagu guila e cukagu ha e cagatagal ha hande ɗo tolni ɗo kala ko noddiɗa Dieynaba Sidibé so wona pulagu yiɗa nangue suratamo ɓuuɓol jagatamo ina nodda hen fedde witende INOS e gardogol Hawn Abdoulaye Dialal Ba mo ganduɗa darde mum no mantini kala ɗo yaɓɓitta kala ko ganduɗo ɗon kañum firta so wona firti ina teddinira ɗeɗo jewte fedde wiyetende feyi TLS nde kaaliɗo ceerno Hawa Ba joom fedde susko muusi so wiyama susko muusi haali hoore muɗum fedde taccude maayo waɗi ñalamaji mawɗi to nokso laamoɓe leydi Mauritanie fedde yoltuno gujji gaynaka fedde adide dañde wadde sponsorisé to banggue banque walla ɗum milliard uji jaltina yo aynaɓe liggoro na weeɗa junggo fedde wonde darnede ko faati e ɓamtare ɗemgal wiyetede deyde pulagu e gardugol Samba Djinda Ba ɗo Kees ɗo kaɓantaɗo pula jamma e ñalawma fedde deyde pulagu windoɓe ɓataguji haɓoɓe e bat boniyankoɓe ɓe cuuɗaki mogguinaki hay ñalawma goto ko noon kadi tabital pulagu e gardugol Faye Sillat Ka en jetti Abdoul Malal Diop mo hoore fonde Thile Bomo Ndiaye wonde Ibrahima Ba woni koɗo jaam ñaaƴo ɗo e docteur Abdou Ba jamma ñalawma subaka kikiɗe darde mabɓe ko ɓamtude pulagu ɓe mbeɗamo ɗo junngo ɓe gayno ɗo fedde fulɓe saliɓe yaware e gardugol Saydou Ngari Gula Ka mo deƴƴani jamma deƴƴani ñalawma mo joɗaki subaka kikiɗe ne haɓano pulagu e kala ɗo pulagu mema darde mum ina yiye hen Piindi Jam e gardugol Aliou Joel Sow darde muɗum jamma ñalawma subaka kikiɗe kono eɗen jogui jaggal ngal fedde mum suwa tawa saktede ɗo ko conseil économique et social et environnemental ambassadeur joltuɗo hujjaji fulɓe ɗo woni ɗo e nder wuro Thiés woni ɗo eɗo wona Thiés ɗo kala pullo memaɗo yitade makko wojja kala noddaɗo o tawe damal police kala jaggaɗo o yaltina goto pullo wiyete ko Hammad Sam Mody Diangue buuɗi Koak o ko ɓuuro bemalnaji weeɗama junggo pelle kalnoɗen joni dental aynaɓe Jolof potal ɗem ɗe gendije en kaali e dendagal peɗɗe goɗɗe ɗe jogoɗen arde aɓen mbawno suɓade pelle ɗe gona ɗeɗo taw ko gaddoje ngaalu ha heewa kono noon leñol ngol e ɗemgal ngal yiyede hen ɓurani min o wawi fodde foof gollodade e moon e yaadude e moon ɓurani min hunde kala bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe haala ka juuti on calminama salminago nede salminago teddugal ko nulal Amadou Moussa Anne joguiɗo programme jettintuɗen ɗo e jarnade yontidaɓe ɓe jaaduɗen e dendagal radio ji e téléji gonɗe e Sénégal ha tengtude fulɓe gardi moni kala ne diwal mum oɗo mbawa ko muɗum en jettiɓe kamɓe kala en jarnimamaɓe renduɓe meccal fof ko fassaɓe golle mabɓe jodɗe golle mabɓe mantiniɗe jamma ñalawma subaka kikiɗe faɓaɗo uddino ko an uddata kono siiji bamaɓe haalama mi wawa wasde siffarde goko pullo tuɗɗiɗo leppi leydi tuɗɗum leppi teddugal
sagata mo ñamtade yaramo sa mum calliɗo ya wawi toon to ma sa wonno mbiyatno Sadiki Ba yalirmo ya fo mo aljanna mi salmini Samba Tiyas Samba Golloko jamantere mo ñamtade jamanteregal muɗum ngal mi hokkitma konngol ɗum den yewtere nde Abou Diop Allah jarama kadi somi jooɗima ɗo mi siftata hono Diallo Oumar hono Samba Kalil Amadou Racine kono Oumar Diallo walla mbiya Samba Amnar Samba tomin jooɗi fof min jettanamo Allah saabu ganduɗa kanko mo hani jettanede Allah gonga wuuro ngo kala ko waɗa hen ganduɗa wona jungo makko ne jeeya hen e Sénégal fof tomin jooɗi fof no min jettanamo Allah saabu ganduɗa mo hani jettanede Allah mi siftiri ɗo éliman ndewamo alda e nammawo joom ñaam galuji kewɗi albarka ganduɗa neldal Amérique Dakar Houleye Bocar Sik Ismaïla Boubou Samba Dramane Demme Gana Tele abi reƴƴoki mbalani jaam nene makko mi siftiri ɗo hono ceerno Aliou o joom ɗeybo mo alda e nammawo ceerno Abou An salminama juurama Abou Diop ko yiɗi haale ko heew kono ko yiɗi haale ko ne heewi kono heɗata ɗo a jaama fedde wiyetende APS nde Moussa Demba Asad ardi omo gollude e Hammad Samode Diague Ɓuuɗe Kowaka ɓe calminama ɓe juurama ɓe jettama yeeɓiyankoɓe ɓeɓe fulɓe reɓe woɓe sukaɓe mawɓe Djibi Dieng e Hawa Diagne gone caméra ji ɗi monta ɗum ko Ali Fall yettino ɗum ko Abou Samba Diop on calminama on juurama on jettama salminago nede salminago teddugal ha sa goɗɗo e waktu goɗɗo so Allah lamɗo Jabi